Sénégal ɓamtiɗo jaaruɗo yeeso ko ɗum waɗata nana terre BRT autoroute corniche soko won handuɓe e laabi moƴƴi newiɗi yaha ngara ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi fof poti fodde hen ummade Sinthiou Bamambé faade Bangassi Andiyari e Kellol ɓe so corniche ena haale wayataɓe kono suppu kayitaji ko laabi musɗi cattuɗi yaade gasɗe e taroyirillo mo ala e gasɗe mo yiɗi ummade Bangassi Kellol Andiyari faade gure less taccude siraɗi ɓuri ɗum newade so ɓe mbawi wadde yaha ngara hakkude mabɓe e tali godron so yonti taccugol mabɓe siraɗi o waɗata caɗele caali ɗi ko woni ɗo e caalugol ko ina heewi no feewi so Allah waɗi jaam ko wayno neɗɗo dañi hen caɗele ko nande e rafi hay sinno ko nafatta ni kam ko rafi taw wona kam ko wayno ɓesnugol rafi ɓesnugol ko feccere minen e yimɓe amen he ene gimmoɗo dafe banggue ɓesnugol donka yettoyade ɓesna e laawol walla ɗum donka yettoyade heddo mamin jaaha min ƴeewa emballage ko caɗele to amen minen ga henne gurdam musdam minen min guuri ɗo henne to banggue jaaha ngara o kam kundo e Sinthiou Bamambé waɗanoma garwayi puyɗo garwayi o taaƴi ɗo so ñande tooɓi min jahata min mbawa yaade tawi min dañi wallede hamin jiiɗi wallede hakkude Tenguel e Andiyari waɗi ko caali luggi tawde somin gummima ɗo joni a ala oto a ala emballage ala hay batte nde jahata jottoɗa taw ene waɗi caɗele ɗen tampinmani ene waɗi hen jomumen ne jaada hen ni ene waɗi hen jomumen ɓennoy ne jaada hen ene waɗi hen kadi ne jottoyo kadi ɓesna hen taw ɓiɗɗo kadi maayi ɗum fof ko caɗele amin min ngala lawol laabi ngalana min ɗo wonani min ɗo tan ko lawol moto yon e lawol saretaji min ngala ɗo henna rang moƴƴo min ngala ɗo henna ewa godron moƴƴo ewa ko min pinat tan haɓɓata bamguel maɗa walla ne kaɓɓa sartil maɗa ndewa mbaɗan musul kon la bonta min gay jogui ewa nokku oɗo kam ne jogui caɗele ewa ngoɗo wuuro Andiyari e oɗo Bangassi ewa ko taari ɗum Tenguel en oɗo diwan fof ewa ala laabi moƴƴi caɗele mawɗe ndungu ceeɗu minen min guuri ɗo tan ko gurdam ɗam ko gurdam musɗam to banggue gurdam ɗam to banggue yaadu amen jaaha ngara o foof ko caɗele to amen ndungu noon e ceeɗu fof foti aɓe foti ndungu noon ɓuuri wadde caɗele sibu ndungu ne waɗa ndiyameje ceeɗu kam ko ina yoori heddi ko laabi ɗi ngala laabi ɗi peewani laabi ɗi ko laabi mettuɗi musɗi kamniɗi surtout kadi to ndiyam ɗam ndungu o tooɓi minen laabi amen ɗi peewani ne waɗi min caɗele saabi lawol amen gonɗo kam faade Sinthiou Bamambé walla faade Tenguel ko caɗele mawɗe gonani min hen sartaji sene jaaha hen sahaji aɗa yahani sartaji ɗi kelirma e lawol panirma e lawol walla ma ɗum taw koye otoji tawa kadi ko sekkusaji musɗi tan ene hen gonani min hen min jogo hen caɗele musɗe so Allah ene waɗi caɗele no fewi hakkude e Sinthiou Bamambé kam ayi lawol ngol wona lawol ga kam kala keɓɗo caɗele ene tampa hen no fewi surtout ma noon so ndungu ari lawol kam wondi tan ko ala hay batte wona ɗo wona banggue dow o lawol ala tan hay batte ga kam ene waɗi caɗele no fewi wona ndungu wona ceeɗu hakkude Andiyari e Kellol waɗi ko caali luggi ɗo yahata ko hakkude Andiyari e Jammali minen ɓeɗo koddi hakkude Andiyari e nokku amen nan ɗo henne wiyete ko Bille Dow yahatako gati woni finde muɗum hay oɗo ndungu hikka toɓɗo e on ñande mum waɗi ƴiwonde ne tooɓi ɗo henne ñande aljuma nde yimɓe amen arnoɓe ɗo julde juma ɓe jooli ha puccu mabɓe maayi hen kamɓe neɗɗo noon fittandu neɗɗo yahani hen kono kam puccu yoolima hen maayi e gandagal Andiyari e oɗo diwan foof no miijota tampere fof ɓuuri ɗon circulation amen yaha ngara amen weeɓayni somin ñawrama ɗo hakkude amen ɗo e Sinthiou Bamambé hakke 10 kilo ɗo e Tenguel hakke 6 kilo neɗɗo fof ñawɗo fawde koye saretaji ene jaaha kappine ɗo Tenguel so yettima Tenguel so weewi ɓendu Sinthiou Bamambé so safar mum daña Sinthiou Bamambé ɓendu e Wourossogui yaha ngara amen kam ko yaha ngara muuso sehlam ko muuso ala ko nandi min guuri ɗo ko gurdam tampiniɗam kala hitande arde neɗɗo mayata hakkude ɗo e wuuro ngo cowiɗo emo sellani so tooɓi oto yata sare yata lawol ala ceeɗu kam so ari ina motel ne yeehe ceeɗu kam ne yeehe kono ndungu o kam so tooɓi
hay hitande fof nde Allah addima neɗɗo ma e laawol he ƴetteɗo tawane ngarwi nde yettoyi ko hôpital tawan maayi ala ko haali kay sukaɓe ɓene ɗo dispensaire ɗo ene waɗi saha yahotako tan hay goto wawa yaade toon so tooɓi hay goto wawa yaade dispensaire hay saɗa ma e ko ɗo mayata emin gulliti laamu o yo yeccitu minen ɗum minen hamine caɗele mawɗe ɗo ko adi fof Oumar an rewi kallu hakkude andi yari e Sinthiou Bamambé ɗo a yino wayi hakkude amin e Tengel ko Tengel nanɗo henna ko caali luggi ayno hakkude andi yari e Sinthiou Bamambé no wayni ko noon hakkude andi yari e Tetingel hakkude andi yari e Bangasi hakkude andi yari e Kellol hakkude andi yari e Jammali ɗeɗo gure fof ko ni wayi hamin gori ɗo e caɗele muus laawol wondi ko wodani ɗumen heɓe sirtima to banggue rew ne waɗa caɗele no fewi to banggue safaro kam ko wodani tan ko ma yelte ɗum waɗi en heɓe ɗo neɗɗo joni IRSA heɓa hen caɗele banggue jaagol walla banggue foof par ce que hay so waɗi joni hawre ƴiwonde yaara laawol ngol en waɗino rara kono rara o kam o boni ha laaɓi eyyi waɗi caɗele no fewi en waɗi ɗo hay min hooram waɗi ɗo tuggi fof koye min hooram hay min hooram tuggi ɗo waɗi ɗo en fof ko sababude yang sartaji tan e tampere laawol ngol ene wayni min jittan ko fewnirde ngol cellal woni afogalu soko won ɓe haqqillaji mumen jeedi e cellal ɓalli ngam haarde cuuɗi cafrirɗi Bangasi andi yari ɓen kam meeɗani amin jogui dispensaire uji ko wayi hen no Sinthiou Bamambé en Tengel en ni kono ene woɗɗi min somin jaaha sa ala saret wonta taw cukalel ngel ene tampi walla an ñawɗo aɗa tampi koma ƴewana ɗumen saret a ala oto koma ƴewana ɗumen oto no yaari ɗum fof emin jogui hen caɗele tengtude min jogui hen ɗo so neɗɗo rafama ɗo henne min ngala cuuɗi cafrirɗi hay dara min ngala hay yeeyoɓe poɗɗe ngala ɗo henne ya cuuɗi cafrirɗi ɓuuri waɗade min ko Tekingel ɗon min wiyata bisimilla ɗon ko kiloji 6 hakkude amen e Tekingel hakkude amen e Sinthiou Bamambé ɗon ko kiloji 10 ɗum woni hakkude amen e Sinthiou Bamambé so neɗɗo ñawiɗo yeehi Tekingel alay sagone kadi wattoyte kadi wiyete kadi ko yo yaha dispensaire Sinthiou Bamambé ko toon ko matériel ngel woni aɗa yaha dispensaire Tekingel ɓe dokku ɓe mbaɗanma ordonnance kadi ɓe mbima ma jaaha Sinthiou Bamambé minen kam to banggue caɗele kam to banggue rafi so goto neɗɗo amen rafama ɗo caɗele fof emin jiya ɗum emin yakoro ni min mbiya hen woɗɓe ne maayi ni min mbiya mataw balɗe ɗumen gasani ga ko caɗele ɗe tan hankkadi ha tampi addani ɗumen lorade addani ɗumen ha loro wontani ɗumen maayde cafroyto noon ko Sinthiou Bamambé hakkude amen e Sinthiou Bamambé ko kiloji 10 hakkude andi yari e Sinthiou Bamambé hakkude andi yari e Tetingel ko kiloji 5 kono fof de so ndungu o tooɓi ina waɗi caɗele minen kam somin dañi ɗon e poste santé walla case de santé hamin jiiɗi ɗum kadi hamin jogui sukaɓe jangguɓe ma mbaɗe hen mbaɗe formation mbawa liggade ɗo en taw koye wuuro amen hen jeeya mamin jarata ha Tengel walla ha Sinthiou Bamambé caɗele ne mbayno leydi gati so jomum ne tampi joni yettoto tan woodi keeɓi caɗele balɗe mum ne kaaɗi ɗon tan ko ɗon haaɗa tawi kadi ne losa kadi tawde loosi safara kay min jiggoyto min meeɗa dañde ɗo safara ñawɗo fof mi haalnima rimdete happele Sinthiou Bamambé andi yere Sinthiou Bamambé ko 10 kilos a faami yimɓe jaaha on rewɓe ne jibina hakkude ɗo on rewɓe koro jibinde canko hakkude ɗo ete ko mettiri hen foof emballage ala ko saretaji goodi sa haaɓi saret wawa yaade hen ceeɗu ala ko haali ndungu jiyata ko wawa mijide doga jiiya yimɓe kay goppa saretaji jaara koyɗe ɗum hakkude amen tan e Sinthiou Bamambé andi yeri hay rang puyɗo min ngala nden tampere kadi min gonde mayre andi yeri kay ala dispensaire min cafroto Tengel walla Sinthiou Bamambé hande oɗo saaha banggue suudu cafrirdu ala e nokku he ina waɗi noon ko wayno Abdoul Samba formanoma so tawi ko rafiyel gay ina rokke poɗɗe no comme osculaire waɗata ni kono noon ko rafiyel tokosel wonto rafi heɓata so heeɓi ɗon kay ɗo kay ko caɗele tan goni hen minen kay min ganda koye leydi he min goni e Sénégal hande leydi ndi foof heeɓi kaluji kala nokku mo jiiɗa ɗo heeɓi garwayi ha yetti sowona minen kay oɗo saaha minen kam min mbay kono min jeeya kay nder Sénégal ni probléme on heewi so tawi debbo sowima ɗo en yaari mum dispensaire so jamma so ñalawma ko tampere min ngala dispensaire so cuhlel ñawiɗo so sellani yaari ɗum dispensaire kadi ko tampere fof min ngala min ñaagui ɗon ballal e makki ene wallata min komin miskineɓe kadi so yeehi ɗo kadi so neɗɗo ngari sen nawe ɗo e lawol he yang sartaji ene wayno leydi nde jettorɗa ni ene hemma hay probléme ha wiya ya ɓen wursoji ɗum fof kadi koye tampere amen e goƴa amen
ne waɗi hen heddiɓe hen ne waɗi hen kadi tampuɓe hen ne waɗi hen kadi ɓe ɗiɗum hen tam keddi hen ni e saabu mettere yolde nde e saabu mettere yaade ndu saabu lawol ngol Moussa Allah mum no fotiri min ni jomum sohla joni tan donka dañde no nawirɗa ɗumen caɗele saret caɗele otoji caɗele lawol ngol welani yaade cafrirɗe men mawnani no fewi so neɗɗo ɓuuri rafama ɗo tan ewa min jogui hôpital mo min mbiyata mawɗo no Simoy seeɗa ko Sinthiou Bambi ewa a amma ɗum ko Kanel andi ɗum no ɗisi woɗɗude min an kam a yi oɗo région ewa cafrirɗe mawnani no fewi andi yeri ngoɗo a yiya ala dispensaire ewa banggue Séné aussi ko noon ewa gurel haji ko noon Killol ko noon foof ngala cafrirde ewa a faami teygel ne waɗi safrirde fuyde kono wona safrirde ɗo ala hay batte ko ma yalte tan ma yeehe Sinthiou Bambi walla Ndendori walla ha Hunare ko caɗele tan mawɗe mawɗe ɗum kam a yi wodani tan ɗum ko wodani tan